Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya bo Pinal TV imurade sawtul imurade lamor ko Mali Bamako on calminama no fewi e ngare yewtere meɗen dingiral kasida haali waɗanto on ɗum ko bandimo ɗon musidɗo mon jennguɗo Hammady Sow jeyaɗo Fosse Carte en calmini galle men ñooro galle Cheikhna Amadou Hamahullah mardugol mum woni hannde e juuɗe Bouya Mouhamadoul Cheikhna Amadou Hamahullah en calmini denndaangal Fossankoɓe no gowɗen waddani en adrima ba men Hammadina Sow en calmini almami Baba Dadda Diallo en calmini naibul imam won cukko almami o Ali Diallo en calmini nene men Wuuri Diallo en calmini denndaangal ndaroɓe en ha tengti almuɓe Cheikhna wonɓe ɗo Bamako ɗo e wonɓe kala ɗo ɓe mbawi tawede windere Baba Adama he wonɓe Manden ɗum woni Keñigue tan Sano Coulibaly walla mbiyenne Baba Diallo tawan eɓe ndaara en yahandema e Côte d'Ivoire naaɓe Korko en calmini Moussa Sow en calmini Boubou Yaye Dia en calmini denndaangal almuɓe Cheikhna wonɓe Korko en calmini Zawiya Korko o foof e inde mabɓe en calmini Bokenaɓe ɗum woni Cheikhna Sall o andiraɗo Kusel en calmini denndaangal ñonanaɓe ndaroɓe en oɗo saaha yeɓoɓe Pinal TV e dingiral kasidali en calmini goto foof to woni eno woniri eɗen mbiya ha joni aywa allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim en puɗɗiri inde Allah ha joni eɗen mbiya tan eɗen du'ano leydi ndi yo Allah artir deƴre yo Allah artir deƴre yo Allah artir jaam e nder mayri yo Allah artir jaam ko beele jaam waɗinde jaam ha juulano gowɗen wiide ni eɗen gowi wiide yo Allah artir kawral hakkude Mali e leyɗe hoddi e muɗum en ñaguima Allah e Allah ruuf hen jaam salligi wadda pamral ko ɗum woni ko jaam heɓoto e muɗum eɗen calmina denndaangal umma islam o ɗo woni to eɗen gowi wiide islam o foof ko gotel goto foof ko zaid tan ɓami kono ɓeydana ɗum e dewal muɗum Allah ko ɗum waɗi aywa goto foof hono no jeere feccirte ni ko noon bani adama en ɓe goni kono l'islam o foof ko gotel nde wonno qawaidul islam ɗi fof ko ɗi gotum eɗen gondino hannde musidɗo meɗen biyeteɗo Chérif Wane Chérif Ahmadou Wane jeyaɗo commune Fosse Carte kanko woni imam Zawiya Gwana ɗo Bamako ɗo eɗen gaɗimo hannde invité inchallahu eɗen jewtida e makko ko faati e kabaru Cheikhna Amadou Hamahullah ko faati e kabaru almudagal eɗen calmina denndaangal musidɓe men fof eɗen dokka ceerno men Chérif Wane konngol kanko no salmina bandiraɓe fof on saaha natanen yewtere meɗen tafaddal Chérif Wane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين يا رب العالمين ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين musidɓe men yeɓoɓe Pinal TV oɗo saaha eɗen gara namdurde musidɗo men Chérif Ahmadou Wane jeyaɗo Fosse Carte gonɗo almami Zawiya Gwana ɗo Bamako ɗo walla mbiyen laamu Kalabankoro eɗen calmina denndaangal umma islam o fof eɗen kestinɗina caminaali eɗen darda ɓe du'aw wala wawde ko yidde eɗen mbiya dingiral men qasidaali en puɗɗima hannde mbiyanno koɗo dingiral ko Chérif Wane no mbiɗen ni Chérif Ahmadou Wane ceerno Chérif eɗen puɗɗo namde ɗe jooni nde wonno jimomen goto wi ko ilam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa rabba min al marbubi neɗɗo ko andu hoorema tafon nde woni nde ganda yimɓe tagaɓe hono ma on saaha ganduya Allah eɗen mbiya Allah hoore muɗum wiya e hadisul qudusiyu ta'rifuni qabla an ta'buduni ande kam ko addina ndewaton kam on mo anda kam wawa rewde kam
donc on sahaa eɗen jiiɗi anndude holgonɗo Cheikhna Amadou Hamahullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Oɗon fuɗɗori haala min salmina koreji men. Bisimilla. Fulɓe ɗo ngoni fof. Bisimilla. Khasatan Fosankoɓe ɗo ngoni fof. Bisimilla. e leegal to gonmi to ɓe julnanmi ɓe almuɓe julɓe wonɓe toon ɓe komi jaɓa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. galle men keertaɗo galle Cheikhna Amadou Hamahullah haydara eɗen ñaagui Allah yalla hokku ceerno men gardiɗo men cheikhu men Mouhamed Ould Cheikhna amin ya gurdam cellal iman daiman kam e ɓesgu makko amin ya rabbal alamin amin en ñaaguima Allah ko garten haalde ko wona wiide ɗum ɓuuri aduɗa fof andude kalten ko hakke gandal men sanne Cheikhna Amadou Hamahullah sanne ko waliyu ko ɓudlu ko chérif gonga de chérif guiɗo chérif hayati rasulu sallllahu alayhi wa sallam haalama e qur'ana o wi yaati min ba'di yasmuhu Ahmad hol mbiyat noon nelaɗo sallah alih sallam wiyama ewa nde on ari caggal mum Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu wona Ahmad en kiɓɓiɗi ɗo on kadi ko Ahmad tafal maɓɓe Cheikhna Ahmadou Hamahullah mo ñooro faami sanne ewa Cheikh Ahmad Tidiane e Cheikhna Ahmadou Hamahullah eɓe ɓadodiri ɗo feewi sanne sabu nder gasidaji ɗi nder defte ɗe ko kolli ko sanne o wi ko wonki ngooti pittani wonki ngooti ɓalli ɗiɗi Cheikhna Amadou Hamahullah Cheikh Ahmad Tidiane wonki ngooti ɓalli ɗiɗi wallahi faami sanne Cheikhna Amadou Hamahullah sa ɓami tarikh makko sanne ɓamde makko yettade nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam capanɗe nayo e goho capanɗe nayi go'o neɗɗo ɗum woni hakkude annabi sallallahu alayhi wa sallam e Cheikhna Amadou Hamahullah no ñooru buuya watta capanɗe nayi e ɗiɗo Hammadou Cheikhna Amadou Hamahullah sanne ewa ko Allah suuɓi fof ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri yidde sanne no selli kala ko hokki nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sanne ko haani ronede Cheikhna Amadou Hamahullah roni gonga faami sanne o roni diine sanne o roni dambe o roni laaɓal o roni gandal Allah sanne ko maccuɗo Allah gonga waɗi gonga ko udbul gonga so Allah hokkima ɗum annene an almude so Allah hokkima feere ɓerde ma feere huccite on sanne a jaggi wirdu mum yettu Allah manta Allah gonga ñaaƴiɗa ɗum gonga ceeyoɗa gonga sabu ko mbiman go nelaɗo hakkude men Cheikhna Amadou Hamahullah o wi ko alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyyihi lladi istafahu gonga sen mbiyen pirɗum ɗo joni waktu o gasan ɗumɗo ɓe tan joni jawe tan sanne mouhammadum wal ali wal asabi wa tabi'in ala sawabi o fuɗɗi mouhammadou sallah alih sallam on ari wa badu fal aslu biha nazmul munsab qudwatina imamuna zal muntakhab gonga eyyi o min tahirin li zahirin gonga juuɗo ko laaɓɗo yiɓen ko laaɓi min Allah hoore mum wirtaɓe e nder qur'ana ni innama yuridullahu li yuziba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira gonga de ƴi koɗo laaɓi wa kabirin an kabirin ila nabi sallallahu alayhi wa sallam gonga de فهو هو أحمد حماه الله سيدنا أحمد حماه الله نور حيدرة من كل ما يكره أو يخشاه kala ko ɗum baña walla ko ɗum kula gonga de ibnu Mouhamadou Cheikhna bamuli taw ko Mouhamadou a faami ibnu Seydina Oumar on bamum mamma ko Seydina Oumar ibnu himallahi lwaliyul abar on no bamum ko himallah awa ibnu Sharif Ahmad Najlu Sharif on ne ko Ahmad Najlu Sharif Mouhamadou bun Seydi Sharif ɓe mbirmani eɓe jaha haaɓe jettoyo Zaydul Batu on ko holi on Zaydul Batul woni Fadima voilà woni Fadima Cheikhna koye funel makko wiyete funel ɗiɗo ɓe Cheikhna koye Hassaniya yalti koye Hassaniya o yalti Cheikhna ko Hassaniya yalti sa ɓami ɗon Hassaniya jibin ɗum ko Fadima binti Rasul sallallahu alaihi wasallam eyyi bammu on kadi ko Imam Ali karramallahu wajahu aw ko wima ko shérif min shérif ila nabi sallallahu alaihi wasallam woni capanɗe nayi e go'o
ummade annabi sallah sallam wadda Cheikhna Ahmad capanɗe nayyi neɗɗo walla capantati jeenayyi woni hakkude makko e annabi tigi capannayyi jeenayyi woni hakkude makko e annabi tigi par ce que capannayyi jeenayyi ɗo woni hakkude makko e annabi zawdul batul o on woni capantati e jeena kanko nelaɗo o eyi wona capannayyi kanko capannayyi goho sa yettima ɗo goyoɗo capannayyi e ɗiɗi selli gangal ko seeɗa eyo so nde o wi ɗon de nelaɗo sallllahu alih wa sallam ko iwe mum ko won iɓe ali kono ɓen wona Faɗima Djibril wona Faɗima Djibril ɓen sanne ɓiɓe aliɓe ɓen woni ko mbiman ko Cheikh Mahamadou Amaoullah en jalti sanne Cheikh Mahamadou Amaoullah ha Allah fecci fodi ɓe naatiga leydi men ga sanne fof ko fodore Allah fodi nde ko mande waɗa tan ko mande waɗa nooro biyaɗo wallahi ko on ƴeewete gonga nooro ko nooro on wone ƴeewede gonga to iito gurani toon noon sanne yimɓene toon julɓene toon kono ko Allah aɗa andi abbere suɓaɓe nde nde immi ko gila to Allah to tan nde wedde aljanna gila nelaɗo arani ne selli nde nelaɗo feeñata nde nde waɗa e ɓamdi nelaɗo nde alhamdulillah rabbil alamin hanti ende fuɗa arde tan nde majjata noon hande feeñani ga gonga noon Cheikh Amadou Amaoullah o jibina ko Kamba Sédou rew toon Sédou sanne Kamba Sawo toon Cheikh Amadou Amaoullah nde o jibina nde ewo gila ɗon gila o suwa jibinede taw kalisade kollama ha heewi saabu bammakko haalnama wonko yalta mum awa woni Hamid wonko yalta mum joni noon kañum kayne felliti Allah waɗi ñande wawi tere nde Allah waɗi kanko aari aduna nde wonɗo babiraɗo o yano woni o faawi caggal mum tan ha yumiraɗo faayi dogi arde wiɓe kañum kay hankadi ɓiyum koko mayata felliti hankadi on kay gasi nde o ari haalni babiraɗo o jogi hakkille ma min ko kalnami oɗo ko Allah waɗa oɗo yahan taw on o jibini Mouhammad ɗum Mouhammad o jibini Ahmad Cheikh Amadou Amaoullah mamum nana jiigue woni Moulay Oumar Seydina Oumar ganande makko nan ɗon ene juuroya hay janggo on bamum mamum Cheikhna o nde Cheikhna ene jibina ɓe ndeŋoyade ha Allah yettiniɓe ɗo wiyete Ñooro on to hande to hooderde woni to gonga a welama mettan fof hooderde Allah kay nde fuɗi nde gasiɗo haali o wi soko janggo huɓɓi soko fewre huɓɓi mbawɗo watta leggal ngal wawa debde alhamdulillah rabbil alamin Cheikhna ko ni ardi ha o yetti Ñooro yimɓe kanko yim makko ɓe jetti Ñooro nde ɓe jetti Ñooro kanko ba makko jinnaɓe makko nde ɓe jetti Ñooro nde ewa o juddani e babiraɗo balɗe no fewi ewa hankkadi dongal yumiraɗo jogui hande wirdu o fotata aroyde nde ma en jotto on inchallah bisimilla inchallah en mbawi heɗade qasida seeɗa on saaha kadi gartenne aywa ko fati e namde men ketti assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yeeɓo Pinal TV on calminama goto fo to woni no woniri en calmini dendagal yeeɓo Pinal TV oɗo saaha to mbawi wonde foof ha tengti almuɓe Cheikhna Amadou Hamahoullah eɗen kisɗina calminare men e galle meɗen Ñooro Cheikhna Amadou Hamahoullah en calmini Bouya Mouhamadou Wulu Cheikhna Amadou Hamahoullah e ɓesgu muɗum foof en calmini dendagal Fosankoɓe ɗum woni foof oɗo saaha yeeɓoɓe eɗen calminiɓe foof eɓe jeeɓata en fof en dardi kala umma islam o foof e du'aw eɗen du'ani ɗum en donc on saaha ceerno Sirif Fane eɗen garta e namde men ɓe mbino en gandi Cheikhna Amadou Hamahoullah nde ko ƴiwi koye Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam ha yettanadema e Mouhamadou Wulu Cheikhna ko capanɗe nayyi e ɗiɗo neɗɗo bo joni eɗen mbiya joni holno Cheikhna heeɓiri wirdu eyyi namdal men joni dewgal hen ko holno Cheikhna heeɓiri wirdu Cheikhna heeɓiri wirdu ko so Allah suɓanino neɗɗo hunde ko mbimami ko hani ronede ko fof sanne Cheikhna roni ko hani ronede so andi neɗɗo ho ko hani ronede eyyo Cheikhna roni ɗum e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wirdu on ko Cheikh Ahmad Tidiane
ko kanko ni ko maccuɗo Allah moƴƴo cuɗaɗo Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu kanko gila duuɓi makko jeeɗi o huñi Qur'an fannugal ngal fof o ƴeewi o waawi hen kadi kala ɗo wirnete o wirnima o yii o andi o faami kono ha joni ɓernde nde hokkanimo ko yiɗi ko duuɓi makko capannayyo mo waɗa halwa omo ñaago Allah hokkam ko ka hokkama ko aduna ɗum kono yettinani Allah yaɓata ɗon kanko Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu kanko ni makko ko Aissata wiyete kanko e Cheikh en jiiɗi ɗon bam makko ko Ahmadou wiyete ni bam makko kanko Mouhamadou wiyete Cheikh yu makko ko Aissata wiyete kanko ko Ahmadou wiyete kono no Cheikh nani no Cheikh nani o faami o waɗi kala makko haw gayni ñande Allah fodata omo o hokke wirdu o nde omo wonde almudo makko gono on naato e wuro ene yelo kanko Cheikh Tidiane taw ɗo woni ɗo o waɗi hoore makko tan kono kaso ni suudu makko tan feewni o ɓaɓɓugol haɓɓi dow to hay so o ŋesmi sa tan ɓogol ngol saddam ko lento koko e leydi o lento jaganani makko ko tuufeede wallah omo ñaago Allah Allah hokkumo wirdu ko kono ɓadi yettinamo Allah yaɓa yatan Allah waɗi noon nelaɗo sallallahu alih w sallam feeñanimo yaɓa heldinanawum on kam sikki fo alani ko yitere koy sanne o wimo Ahmad o wi hoko ƴeewata o wi ko ƴeewanmi jiɗɗum ko Allah hokkami ko ƴeewanmi ko ha yettinami Allah tan wawi yettindemi Allah ko alda e tuunde ɗum ɗo en nelaɗo wimo sallah alih sallam o wi ko mbaɗannoɗa o wi mbeɗa janggatno Qur'an subaka fof laabi jeeɗiɗi o wi woppu o wergo ɗum o wi kala ko gadduɗani wawi yettinde neɗɗo Allah mbeɗa waɗa o ƴeewa ko ƴewanɗa ko alhamdulillah rabbil alamin hande kay hokkimi o wi nani ɗum woni wirdu Cheikh Ahmad Tidiane tuunde ala hay hunde ala o hokkimo ɗo wirdan tan o woppi kurus o yeeƴi Cheikh Ahmad Tidiane dani o yeeƴi nelaɗo sallah alih sallam dani o yi on ene haɗa nelaɗo son yaha way kono ɗanka lewano dani o wimmo wimam kono makko o yaɓɓa ɗo o fonda koyngal makko kangal on tan o saami nelaɗo yeeƴi mo jam ko ɗum wadduma ɓami ndiyam kawsara summini nde summini o ndiyam kawsara nde o ferti guite makko tan o yehi laamu tan joni almudo o ko janoɗo aro leeƴi o ɓami koyngal makko o waɗi no bintiɗo waɗi ɓami koyngal mum fi kala wante mum ha o wi on naata tan o waɗi hoore makko no maayi o focci tan o deeƴi o ɓuuɓi rewi tan on wi la ilaha illallah kono addani kam golle an sa maayiɗo joni min tan min goto hono mbaɗami ko haale ɓerde makko o eyi Allah humpiti ɗum tawi Allah humpiti ɗum waliyu Allah o wata tan o juuldu jooɗe o wi ko kalɗa ko mi nanino o wi koten ko jawɗen koyen keeɓi o yi o duumoyi ɗum wirdu o hokkamo wirdu o wi yo hokku kala garɗo no yiɗi yo hokku ɗum golleto yo ɗum noon almuɓe makko ɓeni mbiya koɓe nayo ɓeni mbiya ko ne ɓuri ɗon kono goto fof o wirdu o kam hokki ɗum ha awwal wirdu o ko sappo e goho ɗum koko hawra premier o ko sappo e goho o hokki on ɓe hokkimo sappo e goho ɗe omo gollira ɗum Allah waɗi nde haade makko yaade goto fof o hokki ɗum ko gollirta eno yarata no neli ga ceerno gaga o onen hokki ɗum komo yaaƴeewoy oɗo dokka ɗum wirdu o yo a wawi gollirde noon haade ma yiidemo sa yiimo andi gonta haala muɗum Cheikh Sidi Mouhamed Cheikh Ɗahara o addode hokkede nde hokki on yirli haade makko haɗ ɗum taw Allah waɗi haajande Allah waɗe makko nde aljuma makko sakket o ari ɓe jeeyi kamɓe puɗɗi
wirdu haa ɗo kiɓɓini 12 o faami nde kiɓɓini 12 o Allah waɗi o feeñi ɗo feeñi ɗo ɓe ndaarondiri ɓe mbi mbatten heen gootel ngel ceerno teddugal ceerno kono ɓe lenni kursaji ɓe lenni kursaji ɗo ɓe nduwori ɗum 12 so joomum en jettima ko 12 ndu orto kono kursaji ɗi lewta ewo o naatti Allah waɗi haajande mum e makko o wiyani ɓe on mbaɗi feewani on mbi o wiyani ɓe kedduɗe oko gonno ɗon ko nde Allah waɗi goto ko on kadi haajande makko kon koy nde Allah yetti haajande mum e makko nde kanko yimɓe e cawdiri oɗo nelaɗo ga o ari o ciga duuɓi nogas e tati woɓɓe mbi o yiiɗo o yiitani ceerno fes nde waɗi seksi ɗahra nde ɗum nde kanko hono makko andi hankadi o wiyata on o Seksine Mamed o hokki on Seksine Mouhamadoul Akhdar o noddi on o wi awa min ko dokkami ɗo yo mi yiyam ƴeewoye joomum mi hokka ɗum wirdu kala mo jiiɗa ene yiide aɗa wawi hokkude ɗum haade ma yiide comme so joomum yiimo sa yiimo joomum yo yawatto e baaye wonto almuɗo kanko no yurli o holla ko jaarede tan ɗo hono ñorowa ni ko inde nde haalna ko ya tan yiiloye joomum o yurli defte kolli o ari ha hedde yuuri en gaa so lino jamma wiya hoodere nde caggal o rutto o yaara hedde gajabaji to kadi so wi hoodere nde o rutto o miijota ko koɗo ñooro ɗo woni ewa Allah waɗi hawa ari ɗo ñooro ɗo o jippoyi ko kabaranaɓe on o jippoyi on wiyamon jaatigel makko ew Allah waɗi no yiino to haw yiiti ceerno ceerno hoore mum kayne andi ko kanko ƴeewa yanana ko kañum ƴeewete joni noon nde o yiitimo o hokkimo o wiya min hokkam wirdu o kala mo dokkunomi wirdu mi wi ɗum yo ar sa ɓangi yo ar watta baaye kanko no jaggi wirdu o heddi ɗon kanko leli ɗo ñooro o yehino o artu yehino artu kanko leli ɗo ñooro ɗo ɗum woni Seksine Mouhamadoul Akhdar kanko o yehino kono nawnoma tan ko humpitoji makko ko ƴewanno ko yiiti kanko o arti ɗon o leli manda woni ɗon duuɓi joni seeɗa ka joni koye deftere kono manda duuɓi seeɗa ɗon woni wallahi o faami en paami joni ceerno Hamalla heɓiri wirdu inchallah ma en gar kati kettin en ɗasidali seeɗa on saaha garten e namde men goɗɗo inchallahu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yeeɓoɓe Pinal TV sawtol immorade e lamorgo Mali Bamako musidɗo mon jannguɗo Hammady Sow e Chérif Ahmadou Wane ko ɓen goni wadde yewtere dingiral gasidali oɗon darda duwaw oɗon yeeɓoɓe foof oɗon calmina oɗon jetta no feewi Allah artir jaam e leydi men ndi e ɗakkol muɗum foof Allah artir jaam e aduna o foof nde wonno gueɗe aduna ɗe ko ni yo ceerno Chérif joni eɗen gadda e namdal meɗen tataɓal en gandi hol gonɗo Cheikhna Amadou Hamahullah on saaha kadi en gandi holno heɓiri wirdu o wo joni garten ko hol gurdam Cheikhna Amadou Hamahullah holno wurdunoɗo ñooro ɗo walla holno wurduno ceerno no wuuri hay janggo alhamdulillah rabbil alamin ceerno ko innama aade mo Allah suuɓi innama aade mo Allah suuɓi sanne o woori o janngani wona jon Qur'an wona jon ɗum ɗo kono kala ko Allah hokki nelaɗo ko mbimami no rone ko o roni ɗum wona nelaɗo no wiya ko ɓe ummi nabil ummi gonga kanko ne Cheikh Amadou Hamahullah mi wiyani koye biɗo kañum jangguinimo hay ɓamtunoɗo kufno min kañum ko ceerno kañum ko almudo makko nde ɓe jiiɗi onen wahliti onen oɗo gaside on hoore mum wallit film Moula Idriss Banamba Moula Idriss woni gonɗo ñaari laaɗo o mi hoorema juuri mawɗo ñaari laaɗo o nde o nani Cheikhna woni ɓudbu zaman o ƴeehi ɗum wona ɗum wawa wonde Cheikhna wona ɓudbu zaman Cheikhna hono mum mettude hakkille Allah taw mi jinnima e Allah jangde noon Cheikhna ko jangguita Cheikhna ko Cheikhna tanma sanne fatakullaha wawi Allah mukumullah Allah waɗi nde o nani ɗum Cheikhna woni ɓurbu zaman honto yimɓe ne gara kanko no so Allah jaɓi ɗum ɗo man humpitoyo ɗum
woyi hakkude makko e nooro tawa waɗno hedde wedde bullel nga ɓoyol makko boni o ñalani neɗɗo o haaldan hay goto ceerno chauffeur mum yaa ceerno man e lawol nettoyama gonga de nawra ndiyam nde o yeeyi o hokkimo ɗon o wi ha hol mbi'uma miɗe lawol o wi ami ɗo si andoyima aɗa jaɓma mahullah a faami bisimilla ɓe ƴetti ɓe gaccini mo nokku kanko ɓe gaddimo e yelɗo o ari hante no feefa kanko wula des so wullino tan jangi huɓɓanimo allah no wayi o wona neɗɗo ɓeyɗo so haajema tan gon jangi huɓɓanima aɗa Cheikh nani o ari tan Cheikh yalti jaɓɓimo calmodiri fof kanko mo waaƴi taw an mbiɗa ka woni ɓurbo zame on an hoko janngoɗa hoko mbaɗɗa ngani hoko mbaɗɗa dani o wi ceerno bisimilla dokkemo ndiyam o yara dokkemo ndiyam o yari ala nde alamuɗo saraba o itti saraba hokkimo o bisimilla salligo salligi o yawa ara ko ɓeere nam ɗon nde gasani nde bulaka ni nde ɓe naati toon nde wonata mintaji seeɗa tan on fekkori filti saaɓi ceerno ɓami junngo mum ndiyam kawtara mo woni e makko o ferti gite ɓeymi tan ko alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyihi llahi istafahu alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyihi llahi istafahu wetti Allah on cuɓani ɗum oɗo wallah Ceerno Amadou Hamahullah ɗon noon ɓami ceerno tan ha yetti neɗɗo sallah sallam on ko anduno hen noon kono kono kala ceerno en addaneɓe ceerno ɓe jiiɗa gayi ɗi wona mi nani tan yiide ɓe jam tigui ɓen koɓe liggey ceerno fof ɓe tawno ɓuuri ɗon gandal mabɓe ngal ɓe mbaɗe papier joƴƴindani ɓe mbiya ceerno dawa makko ɓe ganda bindi ɗi ballan bindi ballan kono ilhamullah yo wallahi ko nder woni on ko nder woni on ko becce tawete wallahi eyo ko ni o woniri ɗon almuɓe ne garda seeɗa ha hande no mbiri ha hodande ha huuɓi yawwa ko waɗanno ko fuɗɗi wadde on sanne ko hokkunoɓe ɓe nokku yaren puɗɗima tettude guesa mumen aɗa andi wonko woni ɗon hankkadi hoore sallah sallam haali wi ikmalul hawaiji bil kitmani fa inna kulla zi ni'matin mahsudun moƴƴine haajuji moon taw oɗon cuuɗi wi kala ko waɗi nema ne waɗi hasidagal on sa hasidagal immi e kiram immi hankkadi ɗum waɗi a faami ndele puɗɗi ɗum ɗuma hen jaɓata ɓorto wutteji ala ceerno ni min jaɓata ceerno heyi neɗɗo ɗum wowata waremani sanne wottireɓe ƴefɓe ɗum fof hankkadi ko sababude ara tan sababude ara sababude arata nde wonto ɓe ittoye woɓɓe caggal leydi bari sanne mbi ceerno kañum sonene juula ko zicran wulla ha tampane fuɗɗa julde sanne alhamdulillah Allah haali e nder sabbi suma rabbika qad aflaha man zakara suma rabbi fa salla bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa sa yalɓe ceerno men juula ene zikra la ilaha illallah ha mbaaƴa ko qur'an woni sanne a faami ko qur'an woni ko nder qur'an e itti inchallah ceerno ko toon itti ko mbimami ko roni ko o roniyani noon tan hasard ko golli fof tawan ko o jamiɗa sanne ɗon fuɗɗi hokkude wirdu o nde tawde nde hokkata wirdu o tawino wirduji ɗiɗi ne leydi he qadiriyane gollatno tijjaniyane golla kono on ko sappo e ɗiɗi on aduna ɗum ko sawi ko Oumar ummorade Fouta mo hokkuno ɗon fof on ko sappo e ɗiɗi en a faami joni noon hunde fof so fuɗɗi wonde ɗiɗi tan dañan ɗo feewi luural ɗo waɗi voilà ok en paami ɗon joni en paami holno wirdu joni en kettinto qasida seeɗa on saaha garen e namdal men neɓalngal nde wonno namɗe fof ene jokkodiri koɗe sifa goota ko pour ha hakkille deeƴa ha on saaha mbawenne miccade nde wonno gueɗe sehano ɗe walla mbiyen walaw kanal bahar midadandi kalimati rabbihi lanafidal bahar ila akhiril aya so tawi en paami ko sehano ko gasata enen e mbawa ɗum gawnude nde wonno ko golle men golleten ɗe ko golle bo en garani namdal men en kittindo qasida seeɗa on saaha garen namdal men gongal inchallah nayoɓal bisimilla neɗɗo faabo
assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu pinal yeeɓo pinal tv oɗo saaha on calminama no fewi en calmini golloɓe pinal tv ɗoɓe foof immorade hoorejo Saykou Oumar Tall ha yettanadema e amen minen golloɓe ɗoɓe foof en calmini goto foof en duwanima ɗum en dardi goto foof tinnare muɗum nde arata adda miijo mum e ballal mum e dow pinal tv ko yewtere nde ganduɗa ko télé mo ganduɗa ko enen fof ndendi goto foof arda ɗo e miijo muɗum ɗo ko frontiére ala hakkude fulɓe frontiére ala hakkude julɓe goto fof ara adda miijo muɗum hande ko enen mbaɗata ɗo dingiral gasidaji jewte goɗɗe kadi ina hen keɓen andude ko Allah neli Allah tagui ujunaje temedere e capanɗe nayyi e nogas e nayyi annabi o neli 313 fuu ko ɓe gar ɓe kumpito hono humpito wala donc so yimɓe keeɓiɗo kumpititta tan a tawan on saaha awa ina mbawi fewnude ko heewi ina mbawi wattodirde e laabi ina mbawi hono ko Allah wiyata ko o ta'muruna nasa bil birri o tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qiluna de on saaha aɗa wawi yammidde aɗa wawi hadde eɗen gowi wiide neɗɗo wawa ñamminde bamako foof neɗɗo wawa lemnude bamako foof e cuuɗi kono neɗɗo wawi jangguinde bamako foof e télé walla radio donc kañum ko ɗum waɗira ha goto foof heɓa wawde famminde yimɓe ɗo joni bamako foof kaptuɗo fuu daran Côte d'Ivoire fuu daran Mali fuu Guinée fuu aduna o fuu daran donc ɗum firti ko a humpiti aduna o foof donc eɗen dardo kadi ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni fuu ɓe tinno e télé fulɓe o tv pinal koto fuu ndenni kono koɓe ɓuuri téléji aduna ɗe fuu enen ndendi goto fuu ne heɓa hen nafa muɗum kono oɗo ko télé meɗen bon on saaha ceerno Chérif Wane Chérif Ahmadou Wane eɗen gara e namde ɗe ha joni aywa namdal men ngal ɗo ko holde wirdu o watte hol saaha wirdu o watte bisimilla wirdu saɗa jagga wirdu ma kalɗa sarɗeji nogas e tati gone wirdu sa neɗɗo a forta sa neɗɗo jagga wirdu eyyo yiɗan jagga hay ɓiya wawi ɗum ya jaggoy sanne hay debbo ma wawi forta ɗum jaggoy sanne so yiiɗi jaggi alhamdulillah sanne saɗa aɗa jaggude wirdu ma kalɗa sarɗeji nogas e tati ɗi sa jaɓi dokkeɗa sa wiya miijoyo taw an yaa soa fewta taw eyyo sanne nogas tati wirduji kono saɗa jagga foof adi ko ganda ceerno ma ha yettina Cheikh Ahmed Tidiane ne yettima neraɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɓuuri wonde wajibe e neɗɗo ganda silsil ma ɗum silsil ngaddugal sanne wata rendi ley wirduji ɗiɗi kadi ene wiyamma gonga fami wata juuro kala wali yaade ga tijjani lawol fof wata juuro ɗum gonga fami mi fami sanne ɗiɗo sa haalnama ɗiɗo wajibu ko ma gollira ɗiɗo kas e tati biyaɗi ɗi ko ɗi woni wajibu eyyo sa a jaɓiɗi dokkeɗa sa wi a wawa aɗa wawi yafede ha saa goɗɗo sanne a faami sanne wirdu no mbiɗa o so mbi joni jokku sarɗeji ɗi ɗi juuti sanne gase tati mbimami eyyo kono so mbiyen jokke majji tan iɗin juuti eyyo bisimilla no wirdu o ko laaɓi subaka e kikiɗe subaka e kikiɗe bino huduwi walla asani subaka e kikiɗe sa jaggi joni salle joni ɓe gonɗen gonɗen o joni sa jaggi on er sa juuli ala tala tan a waɗa sa jaggi jammane subaka so juulama tan a waɗɗimama hanka wirdu jaggi tan waɗe poose yirloɗo sa jaggi tan gollira sa jaggi tan gollira a faami sanne wirdu ko subaka ki en mbimami anniya ɗum woni hoore lawol mbiya audu billahi min alcheytani rrajim gotol leƴƴa seeɗa mbiya bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyaka nabudu wa iyaka nastain ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim gayri almawdubi alayhim amin jagga kurusma mbiya astahfirullaha temedere sa gayni janga salatul fatiha o ko bi ayi sigatin mais salatul fatiha o ɓuri wonde wajibu on jiiɗa mana salatu mbawɗa fo salatu annabi mbawɗa fo ne wona kono salatul fatiha o
on ko holi on allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiri al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim laabi temedere wonno kadi temedere sa hiɓɓitamira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin on ko gotol ɓama konngol ɓurngol yiɗede e konngol dow asamanuji ha e leydi fof la ilaha illa llah la ilaha illa llah kalimatu sarif la ilaha illa llah wonno ko temedere sa haɓɓi temedere mbiya sayidina muhammadun rasulullahi alayhi salamullahi ndewna hen inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallamu taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lazim wiyete lazim duumu subaka e kiki lazim o wona hoccindino han waɗi de allah wi ko qur'an to ya qara'ta qur'an fasta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim fastajib billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim marratan lawo goto sa yino ɗum ko allah haali ɗum suratu maida qur'an to so tawi aɗa oɗon jang qur'an uga a'udhu billahi mawɗon allah a faami sanne awa ko moƴƴata ko sellata e juuli fof ko caggal fatiha koma gadda fatiha so addi fatiha gotol o wi ko gadda astahfirullah o wi qur'ana ko qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara on isa sayyidina ali addimu nden leydi maɓɓe no wuli toɓata kono noon gowruɗen ni hay huunde moƴƴata kala garɗo o wi ɗum ya ɗum moye astahfirullah way kono ko jeyge nani ɗum e parawal kewgal huɗo ni noon ñamirta jogum astahfirullah sanne nde wonno ko allah yamiri ɗum allah yimi sa tigrama duma astahfirullah sa a mewama duma astahfirullah sa wombama duma astahfirullah o wima ko yurtili sama udditamente affaire ɗi jemeje kala fof ko jungo allah wallah yumdirkum ɓe amwali mum hakko jawɗeno amwali banina ɓiɓɓe e ɓiɓɓe worɓe ha heewa ko yiɗakum jannatum hakko sarbiɓeji ha heewa e calluɗe dogoji kono allah hokku en ɗum astahfirullah sanne ndo gayni ɗum o wi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o wi ko kanko wona juuɗe ɗo kanko e malaikaji makko eɓe hen wona on tan woni allah wi kañum ne jogui golle no on tan allah holli en fonction no tini par ce que allah ala fonction fo sala julde dow no foti eyyo allah wiɓe ko kañum ene hen kañum hoore mumen hen e malakaji mum joni no gonɗinɓe allah gonɗinɓe ene gonɗinɓe gonɗinani ɓe kam ɓe ngala jat ɓen memata ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sanne nde o addi ɗon waddata ko subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin o wi ko senare ene woodani allah eko cuɓan eko miijantanno allah ko wonde allah ne jogui ɓiɗɗo sanne oɗo aya tuusi ɗum ko miijanɗon allah ne jogui ɓiɗɗo ko senade ne woodani allah e ɗum rabbika rabbil izzati allah o mawɗo jom mango o rabbil izzati amma yasifuna ko sifanta ɗum ko wa salamun kisal warta nelaɗo kadi ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahi eyi caggal mum o arti kadi o wi la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah julɓe fof ene janana so mayɗo ma fatte ɓadino mayde so konngol mum cakkete wi la ilaha illa allah nelaɗo sallah sallam wi dakhala al janna sikki ala hen gonga birdo ɗum subaka e kikiɗo temedere aɗa andi hitande mum no foti ɗum no heewi ujunnaji capan jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunnaji capan jeeɗiɗi e ɗiɗi hawrata a faami yawa la ilaha illallah on de gasi woko seyidina mouhammadou rasulullah sallallahu alaihi wasallam wona wartannoɗo kadi o arta kadi inna allaha o arta wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi jangue juuɗe dow makko ha joni onon de ha joni de
وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لازم قدوني من لازم نكو قدوني بابا جاغي هاندن وبي جام ولا قوات بسلاني سو هيوي يا يابا annabi sallallahu alaihi wasallam gollal bungal hewre baraji ko duumingal kangal ɗon ko duumingal sa jagiraɓe ko duumi hen ha mayde en paami Ceerno Sirif ene holla joni e wirdu ko annabi Cheikhna Amadou Hamahullah ko histin ɗin kono ko gueɗɗe ɗe ganduɗa ɗe annabi sallallahu alaihi wasallam mbirɗani o roni muɗum hay gotel o fifilaɗe addi foof koko Allah yamiri tan ko ɗum woni hisɗin mbaɗi hono annabi sallallahu alaihi wasallam haali hadis wi on kistin ɗinɗo mana puɗɗuɗo hunde e nder diina kako ene ɓeydaka ma o hen baraji ko kala baɗɗo hono muɗum taw jomum ustoraki kadi puɗɗuɗo hen ko boni on kadi ko hono misluha donc joni tawi namdal meɗen battinal kono ko golle aire uji namdal men battinal ko holko ɗamina hen par ce que ɗum ɗo foof so waɗama gasi holko ɗamina hen ɗaminani hen alijanna on ko aljanna ñanden mi heeɗima émission ma seeɗa kono mbiɗa ko galle Cheikhna nde heletende ɓe keeɗi fof ɓe jinno wadde nokku o ko école so sanne hono mbiɗa sanne école so e wadde nokku o nokkuji maɓɓe administration wayno boye balaŋaji en boye battane huuɗo hecco en galleŋaji en ni gorko maro goto o wi kanko ndeɓe galle Cheikhna o heletende kamɓe koɓe école deji kamɓe deni leydi de dito mbarto wonno décision maɓɓe ɓe mbaɗa ɗon lor hen leɗɗe tawi ɓe ngari ɓe pitti ngal ha ngal laaɓi ɓe gasi gasɗe ɓe mbaɗi hen leɗɗe ɓe jarnaɗe subaka foof ndiyam ala ko manquide kono ñande foof ndekko woni ɓeydi olɗude Cheikhna Amadou Hamahullah o wi kanko yi o ñamno Cheikhna nde leydi ndi waddetende kanko wonno e école alhamdulillah rabbi hande kadi yii galle o no horni oy kanko mo yetta Allah sande lekko ron ko aramuji ko fuɗɗita ko hoore to gotingel maaya hanko men ko non nde gondirta yaade ko fukol maayi Allahu akbar sakket mum ɓe ɓaɗi décision tubakoɓe ɓe ɗon décision so avion ɗinno ko dardata ko ala gotel ɓe darni ɗon suudu mum so avion mi inno waɗa avion o contrôle sowona jooɗo sen tello waɗa o contrôle nde ɓe peenude hoto gasi avion so inno Bamako ga ala ɓe woni hiya avion o kono so ari ñoro yiyata abada yiyata ɓe mbaɗi piibaɓe leydi ɓe jittini ɗon ko Allah foti ko leydi ndi ko Allah farani ko ɗum tan woni ɗon ko ɗum tan bawɗo foof jagga Allah e nelaɗo mum jagga Cheikhna Amadou Hamahullah jagga diine mum woto hunde ɓile hen sa andi tan ko ganduɗa aɗa haalani Allah makko ko hunde wonde ƴa ɗum sa deƴƴi mbi wallahi sa joddima somo yanna ceerno ma ino timmi Cheikhna wi kamɓe tebbuli mabɓe ɗi posone kodi posone kala ñamɗo ɗi wirata ɗum jam en sel ɗum woni ko gandumi e seeɗa Cheikhna Amadou Hamahullah Allah Ceerno Chérif yewtere men ari e gasirɗo muɗum on saaha en ngaran joni ndu anoɗen ndu anoɗa en ndu anoɗen leydi ndi foof ndu anoɗen Pinal TV ndu anoɗen dendagal umma islam o yo Allah hokku ñawnoɓe e cellal yo Allah hokku wasɓe jawdi yo Allah hokku kadi aywa sunniɓe sunu mum en foof ƴeewa gueɗe aduna sunuji ne keewi yo Allah hokku goto foof wawde rewde diina muɗum rewa sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam yiiɗa moƴƴu ene wonno ko ɗum Allah hoore muɗum wi yidde ahlul bayti ko farilla ɗum woni imam Shafi'i wi hubbukum faridatun wal qur'ana nazzalahu hono Allah wino qul la yasaluhu alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba jobdi annabi sallallahu alayhi wa sallam ko nela ko so jobdini woodi hen ko yidde koreji makko ɗi Cheikhna Amadou Hamahullah en kaali ɗo ko yimɓe 49 e go'o woni hakkude makko e sallallahu sallam wala mbiyenne ko yimɓe 49 kanko woni go'aɓo o buwe Mouhamadoul Cheikhna Amadou Hamahullah o woni 49 ɗiɗaɓo o Ceerno Sirif en beltima e noddano notade mo noddano Pinal TV e notade mo noddano ma an hoorema nde wonno ko dingiral qasidaji e almudagal Cheikhna Amadou Hamahullah ko ɗum woni ko wettodiri en par ce que aduna ko goɗɗe fof ko sababu innamal mu'minuna ikhwatun faslihu bayna akhwaykum juuɓe fof jiidi yumma e baaba aywa moƴƴin hakkude jiidigal muɗen donc ɗen daduma joni gadna en duwa on saaha uddiren on yewtere nde
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين يا رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه. آمين. يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه. آمين. يا الله يا الله يا الله يا من يجيب كل من دعاه. آمين يا أسر رب. الأمور المسلمين أجل الناس والمقاعد البغاة المعتدين. آمين. آمين يا رب. الشيخ محمد رحمه الله ثم صفاه الشيطان إياه. آمين. ثم هداه ربه ومن يكيده الرداء سقاه. آمين. وتجيز عنا بأحسن الجزاء من كل الوجود البرده. آمين. ووفقنا بسر الكافي آمين يا رب. من الرحيق وسلق أرض عن آمين. آمين. الإنس وسلق أدرى المصطفى عليه وعلى آله ومهديه. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يلا فاضل. آمين يا رب. آمين آمين. بارك الله. آمين يا رب العالمين. Thiam Chérif Ahmadou Wane a salminaama no feewi walla mbiya Thiam Chérif Ahmadou Mamadou Wane a salminaama no feewi en barkinimaama e nde notaade mo noddaani hoore ma e noddaani Cheikhna Amadou Hamahullah kañum denndaangal julɓe fof to ngoni en barkinima ɗum en eɗen yaago ɗumen du'a yo Allah artir jam e leydi meɗen oɗo saaha Allah artir jam e leydi men kan luuruɓe hoddi e meɗen yo Allah artir hen jam yo Allah waɗ ɓe paamodira yo Allah waɗ ɓe paamodira inchallahu lil hadis baqiya in kana lil umur baqiya yewtere ene heddi so tawi gurdam ene heddi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. دلا والمصطفى بالبودر اسمه إليك بارك يا ولد من باب دلا والمصطفى قال إنما يا تتقد فابدلا والمصطفى قلبيتي على تقم منا وجود ما يحسن ما الله يا المصطفى انتو كمان صار يجنا